familles, mille problèmes. Fini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, mille problèmes. Serie, c'est la yadibe. Trois familles, mille problèmes. Boni kotigal, boni endam. One combino dami, one combino dami. Hey, hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake. Oh, mi seretake. Tampere gili ari, oh oh. Tampere gili hoini kam. Fasira benanjala, oh oh. Ili. On depo, ada urangurda musdam derkale. Ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie. Dépasse the money. An e balli mbaɗa kono gossaɗo ni Amadou o jukku mo joguiɗa de balli an kam ko hemma o debbo mo nanguɗa aɗa torkina ɗum e jeysi fisira makko ɗum ko lawol jeew min cikkanno wona ko haala kalta par ce que an haɗani bonde nde safiya bonde te ko an adi ɗum resede an fonno ɗum hollu lawol moƴƴol a yiyani noon ko waɗtami ko par ce que on jaɓani ɗum faam onon yimɓe galle ɓe jiɗɗon ƴettude bone fof mbatton e dow am Amadou hol bonane jiiɗa Sofia sona ko debbo moƴƴo debbo baɗum Sofia tan mbawɗa dañde an Amadou ala bonnande fof da hollani Sofia e galle he ina jooɗi no muñanma Sofia ko debbo moƴƴo bawɗo dewgal mum andi no resirte ne jooɗi no muñ mi andinma onon on ganda Sofia ay Sofia ko kunigel nebbam deril jaygol ay e yeeso ngo hollat on onon sunno ngo holluno min gona e jaam mais Sofia bone hollatami heddi noon so wona Sofia wona goɗɗo Amadou ñande belsinɗa ha mbasɗa Sofia mi haalanma noon ko ceerno ɓuranima gandal Amadou an kaldam foti laabi nodduma e hande mi nani ay o mo tampinta ñande o yeehi o holluma caggal wallahi ma woy ngo ha hew mbatta e ngoya te min Sofia taw mi meɗo woni danan accita min woɗo woni danan ñande ceertumi Sofia ñande hen dañatmi jaam a faami min Sofia wona kañum tan woni debbo te wona Sofia tan yiɗimi noon min aduna fof yiɗimi a faami te onon moƴƴere kalton nde Sofia wondi ko Sofia kunigel nebbam derel jaygol ko hollata on ko eko hollatami ko ça fait de ɗum woni ko on paamani quoi ko ɗum cikkuɗa heewi haala trop an ko ɗum cikkuɗa Amadou wallahi ma gango ha wula picca an anda hoore ma nde woni jam ɗum tagi min toujours galle o jam tan jiɗami hen noon alhamdulillah rabbil alamin siko neɗɗo jogaki jam wawata hay ñamde ko rewe mum kala bismillah allo Amadou wadde ka jiɗɗo mi ware Amadou wadde ka jiɗɗo mi addan probléme woto noddam o waktu won noddam aɗa ande galle gonmi kay ko noddantami o waktu andu wat haalnam haala jongom mbiyami jo wona keɓiɗo mi addan bone il jenniyel Firawna la ilaha illallah bismillah rahman rahim neɗɗo wona jammu tan haɓoy musiba poɗɗo ni ara mum kay o Amadou mi wi ɗum woto noddam saka noon woto noddam gaari mi suwa ni wi aɗa haalnam haala jongom
Rabi ni bir safara hay salmina mi salminani ko salminani wonno ko force mi salminani mi sikkani hay bilka neddo bo saka ma salmin ma ko woni jida wir ko mona net a wona neddo wona bandum sabo sa wonna neddo biyam o wonata do wona cuklé texel wona nawla ala tege dum yitera wona do fitinaaji e nder galle sa wonna neddo a wadata non hol ko be fitini an mino jeew mitini fof kono ma andu ay aminata min jibin dum ko nawla kono ƴeew ya felli jananda aminata wona nawla de min woni nawla min o ma gandanɗa mine ma jiɗɗi mine ma mbaddi ɗo fof e legal he a faami wonno ka bandi kay mine ma minen gonata nawlira mine ma woni balisam mi addimo ɗo yo ɗon dañat mi lewru wiya ɗo dejja nder galle he mine ma kala ko cukluɗa jehen hen Rabi bisimilla ma mine ma galle ma wel ma wul kala ko cukluɗa jehen hen an mawɗo bonɗo an sa moƴƴuɗo ma ƴettu ngel cukle aɗa ngel waɗa nawlira ngel cuklel ngel toksira ƴetta ngel mbaɗa ngel ɓiya jogoɗa ngel mino jeew an o jeewo bonɗo an jeewo bon an kala jima wi rek billahi Allah mi yaw Rabi an ɓuri mi bon min nangandomi ɓe mbeɗo suuri ɓe mi nangirani mo nawlira nangirmi mo ko ɓiyam mo jibinmi an Rabi ɗum ko woni a moƴƴani e fewani saabu an meɗa anduma hanki mine ma pidde legal ani mi gandadiri ay ɓiyam o noon mi accata ɗum joɗɗa dow mum walla jaltina ɗum galle o mi jaɓata ɗum a faami min arata ɗo mi wiya ɗo dajje min nawlirama hasaf sawi go mi wima noga sati mi fima hami joɗo dow ma aɗa andi mi hanki a faami de Rabi min kaldata de an Rabi ana ala classe an sa jogino classe ɓiye resatake galle nda sa wolisma ngara ara abbo min noon mi wawani haala ani ko gandumi neɗɗo tampa wona miskina mi walla ɗum ha heeƴe gallam ɗum foof yawti ayi ɗum wonde miskina wallude galle foof yawti min kaldami koye dimo saabu an ƴiƴam dimago dogani e ɓandu ma ɗum sama fuuda sa sa wonno dimo ma yeccito caggal ma en tout cas ɗa andi ko kalata sama fuuda sa en tout cas mi ari mi addi valise am min jooɗo min ɓiyam ay sa fewji feere ha joom galle ma ƴeewi waɗi barde am resat kam min gona ɗiɗo e nder galle he min piima hamin jooɗo dow ma jalta galle ɓayre kon salteji kay oɗon mbawi ko ɓuri ɗum an mine ma to dewruɗen ɗo foof nannaɓe yonani mi jiiɗa arde an salte bonɗo on nani ko haali ko mi heeɓi gueɗalam o bismorima wallahi ɗo bismine kono ma tawa galle de pour min rek yen wonde bandi walla kooba ma andu min ɓurɗum won bandi ɓurɗum won kooba min tawa ɗo hanki tawa ɗo hande fuɗɗo yende tawa jam o mine muma galle he welata wona mi ari mi addi valise am mami ɗo dañ lewru mami fimba hami jooɗo dow ma addu adon fof ara deƴƴu ɗum kay mbiɗa andi ɗum nene wallahi o jewto jirhama ɗo ɓerde mon ko nde moƴƴani hay batte te ko semblant hano waɗata te o wi ko panka dal mbimo andu an ɓuurimi wonde panka laaɓi temdere homo kalanta ɗum o homo kalanta ɗum o dawolum heƴane mum dawolam heƴane o debbo mami helɗo jooɗo dow mum ɗo a yimɓe fof ngara ɗum min wima noon deƴƴu joni kay nene a yahan ɓoroɗa garaɓe fewnanma kassari kasoɗe anani rete bébé am ya jooɗo fadema wona yen bonde nde de yeeɗa ma taw ɗo si Allah jaɓi an appel aji mo noddamam debballe kam waɗi ittude appel aji am ɗi e haalis natto no woodi toon on go pe wadde natte ségrégation an ala andi kam tatti mi connaît très bien même so mi ari ha gal mon arande to natta mun sare maade no mi ɓoppata kaala wona ko mi nodduma an foti heɗade kam kalisam namdim nattuji mo mbaɗɗo ségrégation mbaso namde am so fusi yo fus ko avertissement no mbaɗmam noon komi garno halisam taw ko mbaɗo ségrégation fo mo kannam on kolo neɗɗo ko bandu men cim on kersataji e bone natte baax na mo wima mi ar galle mom moƴ alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah hamdan kachira e Fatmata na so tawi ko haalde goonga kala ko wona jaam ko jaam ɓuri ɗum jam de ɓuri hen galle woy han wen koko han machallah kaccitari ndi weeli mi haccitima ha kaarimi alhamdulillah wan jeeya dole jam Fatmata an kam ndi kaccitari ɗe mbaɗata hen han programme holon musique keɗotonɗa
an famille no min tan an wona ko andi tigam Côte d'Ivoire ngadduɗa kam joɗinɗa kam ɗo caggal Allah caggal mo tan keeɗi an min ko an tan jiiɗi an tan jiyam mi yiɗa e goto ɓattuma Fatima tam bandam giɗam sehilam mi ɓeydima do'onadema wallahi mi ɓeydima ñaganadema par ce que a ɓuɓni hande ɓerdam alhamdulillah e Amina yan Amina est ce que an hoorema ne waɗi ndiyam ni ha Amina an hono mbaɗata mi waɗa sakkil fi hooram ala fof ɗomi naatani ala fof ɗomi ƴeeŋani ala fof ɗomi sorani addandemo lekki ya waɗam joom galle ma kadi a pewja feere ha o kurkoyi ɗum si yi ɗum hande haalano yummum haalano bammum ɗum adda ɗokkata an nena famande min jour no mbaɗanmi lekki jus o mi yurni mi daari banggue yo banggue min mi anda kanko holto yaltira o ari o yi ɗum e guere makko sa arno mbaɗɗa ɗo nder suudu ma ɗo o yiyatama sa fewji feere ha ngal dewgal boni Amina ko mine ma ayi ɗum fittanam ndu pawmi hen haɗa fellita ñandal joom galle ma humrananima yidde ma ko min naati hen darimi hen ha humanma yidde noon teranga ɗo e nder galle yidde yo en cuuro yidde yakam jaggiran mi haalnima ɗum ɗon te ha paɗi kadi Amina en est ce que hoorema ne waɗi ndiyam ko mbammi Amina ne naatami ɗo tikkere gondumi kono hatta mi wonɓe kaldanɗa téléphone mi kaldanɗa on ko sidi kaldanom sidi sehila mbatti men cekkodirande an kam hoɗo Aliou haala mum jogonoma haalandema Aliou joni jogui jikku joni Aliou maintenant il a changé de Aliou jimi ko Dieynaba duñima ɗo seere o maayo ɗo duñɗoma ɗo so ari ha gar sa joɗɗoma rufema ndiyam gullam joni ko jewɗa e Aliou joni jogui jikku o waɗaka barke Aliou sa haddema futtine guise yewde makko de yewde makko wonɓe kurkali kewi wutteji ɗum woni caɗele ɗe Aliou yowlut rewɗo wiyama ni tan jonni korleji an kaka haalate koye ma fof dekko ɗum gonga yaay ma haalata ko ñande fof subaka Allah fof e ma dekko ɗum gonga kame amen ni haɗa a jogui lawol takkarade amen ni hay salamu aleykum a wiya joni yaay ma probléme ma min kalatno ɗo probléme ma hakkude ma e Dieynaba an Aliou aɗa saltinomi Dieynaba an aɗa accanam Dieynaba neɗɗo wemni tan puttina ɗum guete a wiyata ɗum e wiyata ɗum ala woppu Dieynaba an baba oppu nenam hey watta men de et je vais vous dire quelque chose en matière d'amour ce n'est pas vous qui choisissez pour moi encore s'il vous plaît hey Baba, ça cause de femme comme ça, tu es en train d'indiquer avec les gens comme ça. Baba, tu n'as bonne idée. Hey. Va te déboter, on bonne na neri jinama. Non. Ɗum wawa won Aliou. De mo o ko Aliou. Kat de mo. Aliou ko battoɗo mandil. O ko battoɗo mandil wona Aliou am woni ɗo. Ko Aliou ha min haaldata e Aliou. Hen kam wiya min yomi woppu Fatimata. La ilaha illallah. Actu Sidi awa feeju feere noon ha mi waɗ mi nahnuma ɗo ndesɗa para gadda cukka Sidi actu Sidi ayi ɗum haɗa laaɓa so joom galle ma tini ɗum moƴƴata de actu Sidi mi haalnima ɗum ɗon joni alan ko holɗon haalam ko jiɗɗa yani mi yiɗa tikka an tikkinimi de Amina par ce que taw rawremami ni hannde kam ɗum welanimi accuma kaldata o haaldema ɗum joni mi jaɓi haalam ko jiɗɗa hessade min kam mbaɗɗa fof moƴƴi an min mi yiɗa tikkandema sabu min ko an tan jogui mi yiɗa tikkandema kono an kam des fois moƴƴi eyi moƴƴi ñami ñaama tan yo rendu heewa tan sukaɓe jooɗi joni hadde ko heddi hannde wiide ɗo dejje mi jooɗo ɓayde mi dasi bali so mi ari mi jooɗo hakkude galle he mi wadda ko gonɗo ɗo ha safa Tu connais pas ça? Mi warete de. Hein? Mi warete de. Tu connais pas? Dis oui. Hal oui. Hal oui. Hal. Mi dani. Hal oui. Hal. Oui, d'accord. C'est fini. Jam, Maintenant, oui, donne-moi ça. Oui. Hey. On accepte. Hey. Ko kan ko go. Hey. Vraiment. Joni d'accord, moi. Ça va, mon taillade. Tu parles trop. Toi, tu parles trop. Hey, Anne.
an ɓuri hewde haala woto gañam waye. Attends. Je vais te faire des 13. an gueɗe kanga tan mbatta o mbatta ko waye. Min ko kankaɗo? Aliou hibbito hoore ma Aliou ɗi afruji ɗi mbaɗata galle he ay sa accani woni mene makamma en koye saabu ma yaye ma tongu men ha teeɗo weddo men bowo woni en jaltinama woro ngo min noon mi haalnima hami safti ayi noppi mala e noon puɗat ko hoore malande an a tiiɗo hoore haɗa nden yaye ma way mettu ƴiƴam no way wuldeni te min kala kalanmami foof mbaɗa ɗum bolle pooyi wona ni artir hakkille ma o ko ngol noon woni kam kakkoti men hakkude men ngol woni kakkoti men ngol woni derniére men ma haalan sa rewani ko mbaɗmi ko ma ayi wilwildo hayata hoore mum fonno ko neɗɗo hayata moƴƴi allo Amadou an ko mbaɗɗa ko naan subaka noon yaran a ganda subaka law bet joni galle guel ketiguel ala suwa ya hakkanno ande Amadou hokko mbaɗta ko i joni yalti boni ni dooro yaltu toɓɓi mars oto gonɗa jongomo noddema ɗum kay wadde ala ko leltata he mi yahat nder suudu tan mi ɓorno joni wutta mi yalta jeehen ana yalti meɗen galle mi yahat mi ɓorno joni wuttam mi ara jeehen ɗum weɓata hande tawde tan o noddema guel subaka tawde koɓe waɓɓe programme galle to han toon ñallaten ñallene noos mbaɗen ha wela eyyi ɓayde hande kam ko dimanche min gila hanki me ɗumen wi han won jahmi uddital juma bon min kam mi dañen jaltirmi inchallah an kama hanga ɓiɗɗi lamde ana ɗanni kon gonɗo watta si aɗa yaha hiwram keecini ek ɗum way ngal cohla yo Allah suran bone henga on koye jum yo Allah muslam bone ma min ko altan woni nder wortan ɗin comme ça wallahi Fatimata won wullaga tawgomi ɗo joni comme ramat sayti
Buga moi je suis pas même au marché même. Mi yahan hay jer ko do e legale tan cholim duggo junjun. Mais yalta tan bonani tan biya gonda ko yar jenes. Onon jenes a jaala. yaltu damal galle ngal tan noddami téléphone ɗum guel téléphone o soni mbeɗanno ko ɗum kabaru kolɓo neɗɗo heeɓi won ɓe mbimi comme ramat sankima ko taƴki foti wirnoye aɗani joni min e taƴki min ɓernoyata il faut komi yaha toon wallahi noon kay toppite galle o tan meɗen yaha mi ara so Allah jaaɓi kami ɓooyata Buga fa juro la bade. T'as compris? Ko fa juro la bade do boy tonde. mbiɗen yaha tan kay ɗum kam jarani bayno Buga ni. Reviens ici. Buga reviens ici. On n'a pas fini de parler tout à comme ça. wallahi ko tanam sanki Buga ça y est ro boy de. Min gor wondo e galle. Je te dis ça de. Ro boy tonde. hiri mam joftu mbeɗen hedde 5 heures de matin en kam tawata kam toon so Allah jaaɓi toppite galle o nani ƴewa poƴ ɗi wota haydara ɗum min ɗo nawa Vas-y, t'es à mon sol. Mimi rendi ma ay gor. 17h tawal mo re galle ko to wadi mako menandi. Arandi comme ça. Baxna. Sogul na masa fal me abtu. Ninde ko jama digam do ni non ko jodda e jena. Ibiyam. Jena be jiccangi ko do duñi do Aliou seede gañamo. Jidum ko jodda e makko. So yida biyam yopudum. Bul ko waddere mo ko no haalidu ciwri do baddande do mo duñamo do haw duñamo do gañamo do tan addana minen caden Aliou non kanyum ko tido woore mi haali dum wona go wona didi oppu jenab wi ko opara so ƴettuno jikkam wallahi billahi haadata e jenab mais ko tido woore ko kardo ha maayo dum non jirum ko kadda e jenab so andi so yida Aliou oppu bul ko wadde mako cowholowo ko mi yida dum yewde mako non dum tan jinnam haalandam mi nani haalama kono mi cikkanno no Aliou woniri ɓeeni ko noon Dieynaba woniri ɓeeni ay hakkunde Aliou e Dieynaba ko sukaaɓe ɗiɗo yiɗodirɓe anndi ko ñaagotomaɓe jalta e haala sukaaɓe ɓe so wonaa ɗum tan ko gaccin ettata heen min noon cikkannoomi wonaa ka haala kaalanta kam ko goɗɗum kaalanta kam wonaa ka haala neni ka haal ma ka kalɗa koko gonga vraiment sukaaɓe ɗiɗi mum so jiɗidiri mom hay goto wawa haalde so woni komi kalɗen ko fewan tan mi ñaawo ya yafomi ko kalɗa koko gonga vraiment ko min juumi mais on komi jimi tan ko fewan tan yoɗan tan ko ɗum tan ngari mi kaala mam comment woni jinnaɗo makko kan tan bami haalandema mais ko kalɗa koko gonga vraiment ko deggi yalla mi fota nadde sukaaɓe ma de kamɓe ɗiɗo fof ko sukaaɓe ma kamɓe ɗiɗo fof ko sukaaɓe yewde ɓiyo tan da mi haalanno ko goɗɗum wona ɗum komi samini ko yaari wani a ɓoy seeɗa Limo o wi ko jongo mo leelata yaadu Italam bandilam jodi en jooɗi giɗa ɗum fof min jeeyi Antan barki rasulullah an wolo barki rasulullah ƴeew gañama yo maayo ndiyam ala billahi yo way non Sénégal kam walla monde an woni numéro 1 reɓe yo ɗum tan billahi wallahi anden yodi an so waɗi darolgal ƴeewɗa hoore ma haɗa andi kam haɗa yooɗi mbaɗa ɓe andi kay te min haɗa andi somi tawan tan o julɗo hinere ma nde ɗo billahi waran ko woni hen no neɗɗo wawi tim ɓandu ma ɗu tan yulanta ɗum ɗaɓɓonno ko yooɗi tan non kono ani ngara debbo kam yonuta non debbo an kam yoni vraiment an kam a hebbin fof wona koyɗe wona juuɗe wona guite wona jibinande hay nam jiiɗo finandi ka pullo pire pullo bas mboɗo pullo faydama goɗɗum wona pullo moƴƴani barke sika amadou ndiaye wona ceeha giɗelam bandam jinmi ko ndesa kam gadda kam ɗo e galle he mboro dagoɗo kadi aɗa andi min mi yiɗiɗanima jawdi wonko yam ko gonga kalɗa
kono haa jooni jinmi tan ko muñanaaɓe sabu aɗa anndi a majjaani nguurdam gonɗam tuuɗam te min woni inneyam ko resdema mi jogoma nguurdam moƴƴam nguuren gilli e lombuɗen kadi e bempeƴƴe gilli an ko kulata yo ƴeew aɗum ko jinmi haalen ndem ko debbo komi debbo kala ko joofi mi tajat ɗum on bange noon salini mi yaɗano giɗilam wallahi allah ne ene seedi wona question kulol saba majjay min komi kelli faaɗo jinmi ka mbaɗen jam jam mi rehla hunde ha yoɓɓo tawa janngo e jam eɗen mbawi resodirde tawa guurten ko guurdam belɗam kala mbo heñi noon ƴakka juɗu mbo ɓendani he an ɓuuri andude livreur addani miɗo aɗa andi ni ko addi miɗo an ko waynoɗa Fanna hol mbiɗum min gon koye woyde an mane mbattata gacca jikku mo gonduɗa o an min haalde ma ko min haalde ma téléphone aɗa way ko waynoɗa ka piyaɗo kadi han Fanna hol toñam mi wayani ballam wayani an aɗa wawi tan wonde oɗo galle ɗo une jamma e ñalom subaka e kikiɗe an ka neɗɗo a wona babba arti hakkille hoore ma ko jiɗɗa warma amul law goto fi ham joni jiɗɗa komin gaccuma ɗo ɗimmir laabi ɗiɗi kala ñande o fiituma laabi ɗiɗi komin hirsirtamo junggam ngo an ko tawi gonɗa babba mana jogoɗa wonde neɗɗo banna he so tawi an a anda ko woni hersede min mi holluma mi notti hirsudema aɗa ko jimmi wiidama a faami onon himɓe galle ɓe ha fi tam ha fi feggere mi rokkani goto mon en haale gurdamam ko nene goto mbaɗ min permettre yo haale gurdamam so tawi aɗa jogui goɗɗum ko kalɗa jooɗa sa ala ƴeew ndewa junggam ngo jalta an ko min mbiwata min jaltata galle ana ni ko woni amina an tagi an ala classe an junuɓe ne kala haala munen ngara aɗa heeɗo aɗa ñukkindo aɗa heeɗo kalata an kono haaju ma e haala jananka accanama mawɗo gayiɗo min garnon ko ƴewdema so tawi aɗane jaam wona ça va selli ça va tout va bien haydara wondani en sire batta wondani haydara wondani ça va moƴƴi gonoma tan ko ƴewde no gowruɗa ça va ok Trois familles, mille problèmes. Findini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, mille problèmes. Serni c'est la yadibe. Trois familles, mille problèmes. Boni kotigal bonendam. One combino dami, one combino dami, hey hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh, tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, oh oh. Ada urangur da musdam dergale, ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie, depas timani. Edo sukabe. Serabe mono, kono dole jeli sernive. Wata wadam ne, biddi dam wata wadam ne.